Banndiraaɓe sehilaaɓe, on calminaama, on mbiyaama onon e jam, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Ko musidɗo mooɗon Yeyya Kane, ɓurɗo anndireede Fooyre Pulaar, ɗum ca peete pinal njayna, to e nokku meɗen wiyetee Sewnde Ganki, lummbingo an nongo nanooɓe, heewi nanooɓe famɗi hoɗɓe gurel Mbeylu Hayre Safa e Kaaba kam e Marwa. Kono noon wonaa toon paaɗen, eɗen payi to mbiyeten ɗi bawɗi kaali e winndannde meɗen e mawɗo meɗen winndi biyeteeɗo Yero Dooro Jallo, taw to toon to deftere makko wiyeteende Pittaali Maayata. O wi ko ɗi bawɗi kaaɗi to galle amen mbiɗo jooɗinoo e seregelaajo haa bawɗi yonti ndilliti dingiral bele ndenndi. Ɗi tunngi ɗi ndaasi e sawru ngaluuji ɗi ndeƴƴaani, kala paamoowo nani ko ɗi bawɗi kaaɗi. Ɗi mbi'i dañal jibini yonteede, baasal wari ɓinngu moƴƴaagu. Ɗi ɗemmbiɗi, ɗi cerkiti, ɗi eeri kala gañƴe ɓureede. Soko debbo, soko gorko yo haɓo baasal. Kala mo haɓaaki baasal, añaani ko yara. Ko boneeji baasal tekminta nguurndam, baasal ko kaso pittaali geƴƴelle nguurndam, ɗo neɗɗaagu maaya.